kirama ko biyoma ari ko jimi ko arnan ko nanni ko artin ko tinni ko dae ko nanni ko ana wana gido hande kanyo jango. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ko min wino yen kawruɗo enen fof sabu enen ɓeeɗo fof andi men ko goto woni oɗo yo Allah wallumo e combat mo fati hanke arino ɗo ena tawani ɓe ɗo Alassane o wiyete Alassane Gaye o yettere kono hen saji ɓe toñiramo pamɗo jamanu ɗen nde mi yiiɗa ni nde siiwa sabu famade jamanu haydara ko dendam ɗon anani dendam oɗo Ali Diop min e makko kemin gotum ala fof kemin baddani ala fof kemin jiidani aduna amen oɗo kam aɗa andima tagi wallahi joni noon aɗan kala ko jiiɗa namdi han ko organisation no tuuba ko wiyata ni en wattanto rewete enen ɓeeɗo fof sago men ko goto kihiɗe oɗon yo jooɗo dow o ummine gulali garte oɗo galle ngam ɗum noon heeɓe noon alay sago mone men kala wototo hen na min wonto ponno hedde mone mon kala wonto foti hedde ko ɗum ɗon jinnomi wadde ɗo joni joni noon mi waɗi staff o ñande min kaldino hen mbimom yo fof ɓe junggam hen joni ɗum jiɗmi holliddema ko goppuɗa juuɗam komi wonma rendre compte mbaɗe tekkere bonde nde an staff o ni yaari ménagére makko joguiɗo gueɗe makko fof kala kaldo e makko alay sago reweyam saabu ala fof bawɗo wonde ménagére makko wona min ni yaadi guila woni suka ko min e makko joni no yettimi ɗo te min mbaɗa andi koy ko mogguinira won circuit o fof mbaɗa andi ko waji ɓe gullata ko eto nde waɗɗo mbaɗa andi min wawi yewtide e mabɓe ɗum tawi mbaɗmi hooram ménagére makko général poste dewɗo hen o ko baɗowomo entraînement o coftinowomo entraîneur ma mo jadara entraînement dokkowomo ɓiile hen cohri hen eko nandi hen entraîneur ma physique Ali mbanmi saabu kañum mbaɗani coftal mum mbaɗani yidde ɗum dogde e holi e cagatagal mum yo hettiren oɗon banggue gueɗe gonguel nguel ko wiyete social ko faate kala ko haɓɓete kala ko ɓuftere kala ko momere kala ko yarate koli men ko an sabu a holli kam ko tagui mbaɗa hooloma sa welama ni kadi ƴettoya seere woɓɓe gadda kono min a yoni kam mi hettinima ɗon poste goɗɗo ko faate hirjinde hen organisation yiilade ngaalu hen ɗon waɗi ɗon machallah ƴeewo galle o peccel pittaɗam wuwel saabu konko omo jogui carnet adresse omo andidire yimɓeɓe kewata taw o arani so arani tan kew ngu rewata lawol wadde on sa waɗi ɗum e nder staff ma ma wot ko addanma ko ɗum ɗo miijimi saabu ƴettoɓe tiba ɓamdat ko ni miijirimi kadi ko ni mbimi kala mon joguiɗen ko haalaten haala ɓamden pewjiren voilà ni mimi mi weltimi sillaɓe weltimi te kadi wonko ngakkimi hen seeɗa sabu hande noon aɗa wonde ménagére makko aha ɓaade fuɗɗima uurde kono noon ha joni wuuri kono rufani aɗa andi ko mbaɗɗa han ko wona hande puɗɗimi hen ko guila henki mi andu ko ɗon tan poɗɗa hen saabu min no jiimi o suwa gandumi ngalumo ko nane lamma hen saabu somi yii ɓiɗɗo tan oɗo mo jogoɗo ñamde kalis lamba tan mbaɗa andi mum saabu falde fuurde nde foof mi sippirama Moussa Marodi tufam ɓernde Sarel Sar Oumar Sar Barambaj wonomi sippirani ko goto Oumar Salamata koko tawi wiya ko ciloño jeeya min mbawa sippirde gorko mo ciloñ nen wa mi weltima to poɗa han ɗon mi weltima asi haala mbayi détail ji fof jarani mon fof ne andi to foti wonde min noon deeɗe wiyete ko tan ko haalete no fof toni ngayni on potani haalde ko addi fof eddo hen ko weltare tan min kam hay sa fawamin ɗon Alassane kam ko seeri koko ko neɗɗam ko sehilam Allah waddi min wallahi ko ponmi darade ɗo mi darata ɗon ko ponmi wadde ko mi waɗa ɗum mi weltima hen no feewi yettare Allah kadi nde kenduɗa ham ɗon mi weltima te kadi mami daro hen inchallah Allah waɗanno ni yara ko waji ɓe mbiyata ko tan fobboɓe amadou fo mballah ko yimɓe jogaji wallahi ndeɗo jonde min saabi ɗum kadi mbiyo yo haqqillaji mon deeƴa tawi tan ko min ko banggam mi paari banggueji fof
banggue physiquement banggue moralement oɗon côté kam mbaɗa waɗa ɗon paare kadi haɗal kam tan beela mo naati ɗo e galle ko takkusan oɗon yonto so Allah lambiri ndewol mo yiɗa eyi kadi weltare sabu to kennuɗa aali ɗo o heedi ɗon gila so a wiidemo heed ɗon kadi ɗum ɗon ne weeli eyi seeri ko kam kañum no gila hay hunde so a wonde hay hunde nan heedi banggue jubbuɗi eyi ɗon kam ko weltare mawde kadi ko weltare kadi andodirde kadi ceerno Ada Kandial sabu ñande ndemmoɗen bamma nena manta mene yettamo o haali ɗum ɗo ñande donc firtino wallahi mbir bawɗo wonde fof so dañi hono ɗum ɗo rek yahat yeeso min hannde no siiri kam to ɓaggimi toni tiiɗi banggue physiquement banggue mystique banggue ɗi fof to ɓaggimi ɗo mbaɗi tiiɗi ene tiiɗi donc kay ñagoten Allah tan ko gurdam e cellam ha takkusan ɗon yonta min nanno ɗo victoire o inchallah donc ala goɗɗum ko ɓeyda men kadi weltima ɗon tawa e hannde wallahi koy tekker ɓeyde hannde haali ha sira mo tekker nde nan mone neɗɗo de joni o yalte paani eyyi ko adi kala ko yettere Allah alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗo goddini Allah kadi en jetti Allah eyyi so Allah jaaɓi inchallahu kana o mo jiimi o kadi o ko gorko kadi o ko jambara hanki jamma noon ko ɗo o leeli kono ko minen mbaldi ha weeti min wima noon ko ɗo hanki o leeli mbimi kono ko minen mbaldi to gallam to ha weeti kadi wonko waɗno e makko ha heewi mi itti hen feccere en heddi feccere inchallahu kana kala mo daari mi wiyani kala mo fiide kono kala mo daari ko fay ko leydi ha dañi kadi ko yettere Allah ko garmi ɗo ko wonko jimi oɗo ne waɗa ko yettere Allah gila garmi omo ƴaka guerte kadi guerte ko sirlu Allah guerte e murtode ko sirlu Allah wonko Allah waɗe guerte ƴakku guerte fo ƴakkinamo guerte kanko ani yo ko wona ɗum ɗo ko yettere ɓoggidal an gueɗel gotel namdini taw yo soon ƴakke guerte sene woodi totuko guerte sene woodi yo gueɗel gotel namdiman gueɗel gotel yo ƴewnam wudere baski yahanam Thiaroye ɗo korosema Tali Diallo ɗo namdoɗa brique Diawo Dia tisi kaji mawɗi nam ɗon gonɗo hakkude o ko ɗon mata nder namdoɗa ceerno Isma Dia on andimi ayno bammal andirimi ni ko noon o andirimi joni noon cooda wudere vaccine ndemboɗa inchallah wonko mbaɗami hen somi waɗi hen so Allah jaaɓi kala mo darɗa henata sakno mo piiɗa womre so dayami tottamo eyyi voilà dendi ɓaɗo wi yaaro Dia windi ɗon ɗo mbaɗannote Diawo eyyi mbaɗa andi mo ɗon mamin jadruɗo inchallahu kana joni noon ni ma séri boy ya ene kam keɗen banggue entraînement mbaɗa kam woni banggue jubbude mbaɗen duwaw e ko doom bayam ni mbaɗen duwaw yo Allah suuren ya barke fadare yo Allah suuren ya barke mawndu yo Allah suuren ya barke weedu lebu yo Allah suuren ya barke jaylo ya barke Muhammadu kelen butale makka ya rasulullahi ko arane hoore ko yeewi yeftaraji jangin ko mon ko bawɗi fuurankagal so hoggama tan ande oɗo kamo jiiɗa hay goto e mabɓe hay goto mabɓe jiiɗa cosaan te ɗum noon ko bawɗi fuura ɗi gattitomi eyyi te yimɓe ko so naati ande tigui o ko pullo o fihidaki ko wiyata ko pullo ko te ɗum ko bawɗi fuurankagal gaddami lamba nden ciftortumi mi addoya Sada Goli en Dugel Mama Budal en Mama Seydou en Demel en nanga hangen jooɗo nanga ɗo ngel ninge kelki ninge kelengelki ninge kelengelki ninge
diwrude lamba ka mawɗa ara nafa ara nafa woni kadi julɓe taksan ko ɗum ɗo hen yewo kurka dillani ni ara nafa aray hol waktu gonmi ɗo hen mi yalta juma tan mbimi hande daromi ɗo ɗo mi ƴeewa holno yimɓe poti natirde diyam mi majjanima mi an jaganorom tonti ningal an sikkaani saare en dembel en ndeysan wallahi ɗum mbimi mam budele gadden saade goli en demel en ata place tamme nangro kekeleki ninga kelengel ninga kelengel ninga kelek a yettude becce ɗe keleki ninga keleki moƴƴi kayni an reeɗo gila warani dende ay ƴeɗo fayide joni an wona ko entraînement ñanɗo jim ko ya wonno contrat ndi holko jangguinɗamo la ilaha illallah guiƴam kala ka yiyano biruji ndendi nanay makko mofti guiƴam dende o mborodi omo wawi ɓilal omo wawi jottal omo wawi pomnal kono mbaɗa huuli mbiro min giwromo pomnal voilà pomnal on wona systéme pomnal mbaɗe ɗum plan B so satti ha satti dole makko o voilà waɗa andi mo enen tan goni ɗo e noon waɗa andi mo oppir noon jarani pomnal yo won plan B min ara mo jiiɗi saabu meeɗa yiide han ɗo mbirɗu ɗiɗo ene mbaɗa ɓilal te ɓilal ko jonggu keddotoge hakkillaji yimɓe te mbaɗa yiiɗi konko o yaha top 5 o nawa wajo top 5 guiƴam wonko humbo e denɗo est ce que wona top 1 ni jaharen an est ce que aɗa wawi ɓilal hoɗum komin kala ngal aɗa waɗi ɗum maîtriser nane hoore ma ɓilal ngal joni daran hol ɗum deeɗaali ala weeɓa la ilaha illallah mino wawa fuddudemi min toɗo ko aali hokkuma koyngal mbaɗani weeɓat koye yammata testi mi ƴeew dendi ala guiƴam oto fonno komin liggoro ko ƴeew mbaɗa wona on ligguima aɗa hoolimo to fofto wona aɗa hoolimo aɗa hooli haalam hoore ma dendi argayi e bone kolluɗo mbawka ma dendi ko kollu mbawmi ko fof dendi aɗa an kuccirama e mbaɗa waɗa lamban en dendi ko warti tan mboɗo jogui combat mi ko tawi ko signature combat ko waɓen mani mboɗo supprime aɗani mbima ko gendata min gemboro holla ɗo mbawka makko ko liggey gonɗen mertulla ala ɗo hemnaɓe kalis wonto yehi rendez-vous aɗan kongo monen liggey makko wonayi tulla nene rendez-vous sababu yo mi yiiɗa noon dendi tulla ummoɗi rendez-vous ke atta kadi on toppirma banggue kili ɓeera guiƴam mbima yo waɗo test mi ƴeewa guiƴam wotonaɗene kay test o ko suko yo test ɗo mi ƴeewa guiƴam o ko suko eyyi mbaɗa wona ko test o waɗa omo andinami omo wawi test ɗo mi ƴeewa warden joni holla tan ɓilal no wayi mbiya hollam no wayata ɗum woni wardende wano ko aɗan lambotono eyyi moƴƴi eyyi e nafodimi joni bismillah dendi dendi an eɓon an mi yurmaki bono yurmomi an wino enen jonno ɗo gokko ma wi so liggey yonti ko liggey ala santé mbiɗa kam banggue faari coftal ɓalli ko aali feewi mais ko ménager noon foti andude état makko mais arta on gueƴ mais koye wona wiɗo e galle yomo holla ko mbawa wayi en dendirago jaw wona mi dawa ɓilal de mi winomi yawar dende guiƴam ummu oto haal séri o yiiɗa ala caɗele jarani débat kala noon dendi guiƴam jarani débat ummota oppo eɓe ala oppo aran mim entraînement mi yawot ala caɗele yander mi garan sino wondi ko waɓinoma cippirten wattama wontani mbir yander tan an ya ƴettu doole ma fu mbiyaɗa inci ɗum e yam an kay yander tan yander ha guiƴam min wona wadde sukaɓe saaha ma ɓenni oto woyni ay ustanam haala ma ha mbaɗa fe gandam saral gandam saral mbaɗa ya tarodde ahu ay woto mamum gandam saral guiƴam ahu ay gandam saral hey ay ɗum kaw joni woni ko o seri la ilaha illallah dow kay hoto tinnom yeehi tarode caggal mum anayi hay gortinta yara nen wine wadde dendu men cuhlon tokson awdi bara modu kilifa men pomnama ɗilma jendilma kuwa tinani kono mi tini ɓuro mbaɗa mi nder